Assalamu aleykum, Njum. Assalamu aleykum, Njum e diwan. Ko adii fof, min calmini on. Amen njuuroo mon, amen mbiya mon kadi aussi ko ɗo jam woni fof, yo taw ko enen fof ndenndi. Woni ɗo ko Demba Thiam, ko ɗo Jolof en. Ko pour yiɗde juste haalande mon kadi aussi ko min ngoni e dow mum. Min ngoni ɗo koye tournoi mo ngannduɗaa ko remobilisation pour toute la jeunesse de Djolofenoise. E kadi aussi e yiɗde daranaade équipe mo ASC Dental, e yiɗde kadi aussi fewnude kala fayuuji gonnooɗi e ASC Dental. Ko ɗum ɗon woni objectif amen, e yiɗde wallude équipe o ngannduɗaa hoore ma, parce que c'est une belle équipe, ko équipe mo ngannduɗaa mo min njogii o ɗo. Min kulaani hannde, min kulaani janngo. Ko o sahaa min njiɗi fewnude équipe o. E maanaam équipe o noon kadi aussi tous les supporters kadi aussi ɓe mbaɗa heen impliqué. Ko kala mo ngannduɗaa ene dilla e sport e nder Jolof en, ko ɗum tagi men waɗde oɗo tournoi pour wona remobilisation entre la jeunesse de Jolof en et toutes les Djolofenois. Tournoi o tagi mo waɗeede ko aussi ko pour yiɗde maanaam tinnude équipe mo Jolof en mo jogii o, o sahaa. Jolof en ne jogorno équipe. Équipe noon, aɓe jogorno équipe. Ko kono oɗo équipe mo Jolof en jogii o, o sahaa, ko amen ñaagii Allah jam mbaɗe baawɗo, ko kanko woni baawɗo, kanko woni kokkoowo. Amen ñaagii Allah yo Allah gardan amen oɗo équipe mo ngannduɗaa ko momin kooli janngo ma waɗan Jolof en résultat coynatnooɗo mo dañanoo ko wonde en. Bien vrai ko amen jogorno joueur-aji, mais o sahaa amen jogii joueur-aji, mais ko ɗo e leegal ngal ɓe ɓuri jeyeede. Ko joueur-aji mo ngannduɗaa ko amen kooli janngo ma ɓe mbaɗa resté ɗo e nder Jolof en. Ma on ko mbaɗan amen apporté e nder Jolof en. Tournoi o, bien sûr, ko Jolof en naaɓe tan joueur heen, parce que ne waɗi joueur-aji aussi, ne waɗi won wonɓe e leeɗe goɗɗe. Maanaam, ɓeen kadi aussi baabiraaɓe maɓɓe ko Jolof en jeyaa. Kadi wiya ko kala ɓiɗɗo Jolof en naajo, aɗa jeyaa nder majjum. Ko ɗum saabi amen ƴetti won heen joueur-aji. Baaɗo, mi hokkiri exemple, bano Moussa Ablaye Sall, on jeyaa ko Darou Salam, kanko aussi, omon ɗo e terrain o, gila hanki taw hannde araani. Ko ɗum saabi min ƴetti, min mbaɗi mbo e équipe o. Ne wonno kanko kadi aussi baabiraaɗo ko Jolof en naajo. Équipe-aji ko équipe-aji nayi, amen jogii équipe biyeteeɗo équipe Vieux Bey. Vieux Bey kadi aussi so haalaama ko jaalal manngal e nder Jolof en. Amen jogii aussi équipe biyeteeɗo équipe Samba Diop. Samba Diop woni Samba Sahoro. Amen jogii équipe aussi biyeteeɗo équipe Salif Thiam. O woni Salif Thiam woni ɓurɗo anndireede Abdoul Kouna. Amen jogii aussi équipe biyeteeɗo équipe Amadou Bayla. Eyyi, ko ɗin équipe-aji woni mo min jogii ɗi. Bon, final o ko, pour l'instant, min ngoni taw koye phase poule. Final o min cuwaa taw haalde haala majjum. Amen ñaagii Allah kadi aussi, ko min faandaare mo min njiɗi nde, min daña heen ko ɓuri ɗum. Parce que amen njiɗi waɗde heen parrain, amen njiɗi waɗde aussi deux autres activités. Taw wonaa ɗo haaɗi, wonaa ɗo haaɗi. Ko min jilto, nganndanɗaa hoore maa, ko kala ko wonno faay e équipe Jolof en o, kala faay mo min dañatno, amen njiɗi ɗum waɗde réglé e oɗo tournoi. Bon, dernier message am ko aussi ko yiɗde wiide Jolof en naaɓe, ngare nanngandiren, yimɓe ngona yummu e baaba, yimɓe ngannda équipe o ko équipe men. Kala ko ngannduɗaa ko fewndirtaaki neɗɗo aussi, sa waɗi rapproché équipe o rek, ma anndu ɗum ɗo aussi carrément ko aɗa foti ɗum waɗde e équipe o. Mbaɗa waajo kadi aussi joueur-aji Jolof en ɗi fof, gooto fof yo resté. Kamɓe fof yo mbaɗ resté ɗo ɓe ngoni ɗo e nder Jolof en pour l'instant. Ko aɓe njogii équipe. Haydara ɓe mankiraaka. Eyyi, haydara ɓe mankiraaka. Ko ɗum noon woni min ko ñaagiimi toute la jeunesse djolofennoise. Ko no ɓe tinirto e koye maɓɓe. Gooto fof kadi aussi jaggira hoore mum comme no goɗɗo ni. O ko Oumar Demba Sy, e habitant à Ndiolofène. Donc, merci Samba Thiam. Tournoi o ko tournoi baɗɗo fayida. Tournoi denndinɗo ɓiɓɓe Ndiolofène fof. Ene kawro, ene mbaɗi équipe-aji, ene joue. Machallah, ɗum ko huunde moƴƴere, ko huunde mawde. Ko renndinat sukaaɓe, adda kadi fof fijirde e jaleeɗe. Kadi yahnooɓe kadi ene mbaawi artude e majjum kadi. Vraiment ko huunde feewnde, Samba Thiam. Donc impact muɗum waawi waɗde, aɗum waawi renndinde sukaaɓe. Aɗum waawi kadi jibinde ko heewi e moƴƴere e nder leegal ngal. Ene waawi kadi waddunooɓe fof mbatta haaldude, ene waawi yahnooɓe fof kadi ngarta. Kadi ko aɗum, ko ɗum huunde moƴƴere, ko huunde renndinoonde sukaaɓe, ko huunde vraiment ɓamtoore leegal. Eyyi, par rapport e remobilisation du quartier, dirigeant ji kadi ma nganndu sukaaɓe kadi wonto ngoni, wonto tawa kadi wonto njooɗi, kamɓe kadi mawɓe won ko mbaɗi. Ko ɓe mbaɗi, machallah, ɓe liggiima e ASC o, gila ASC o wiya ASC, à l'image de Vieux Bey, Bacca Gueye, Samba Gueye, Abou Dieng, et cetera. Kamɓe fof ɓe liggiima e ASC Dental, ko nganndanɗaa hoore ma, kamɓe so ɓe njii sukaaɓe ɓe mbaɗi ɗum ɗo, ko huunde mawnde e maɓɓe, ko huunde nganndanɗaa hoore ma, weltinoonde nawo leegal yeeso. Donc, ko waɗde ñaax joueur-aji tan yo ɓe tinno. Bon, seul le travail paye. Seul le travail paye. Sa liggiima tan a yiyat fruit o. Eyyi, ko liggaade tan, ko liggaade. Équipe aji gonɗi ɗo fof ne njaha finale walla njaha demi-finale en, ko liggiiɓe. Wiyaaka noon ASC Dental liggaaki. Mais yo ɓe ɓeydu kadi liggaade par rapport on message woni mo mbattinirtoomi lancé. Ɗum ɗo kadi ko waɗa ko vraiment ko huunde mawnde, ko huunde moƴƴere aussi. Eyyi, a jaaraama Samba Thiam, Allah jaaraama, a jaaraama. Mi weltiima haa woni goonga kadi weltanimaama. E ko kaalanɗaa ko ɗo jooni, hannde ɓernam nde vraiment nde weli. Mi weltiima heen no feewi, kadi mi dañi heen welamma haa teŋti e ASC Dental ƴettude waɗde tournoi poɗɗo ni yeri. Mbela vraiment ko welamma e nderam. Ene wayno mataw ko sukaaɓe ASC Dental Njolofeen njiɗi waɗde tournoi les quatre équipes. Équipe Samba Sakoru, équipe Vieux Bey, équipe Abdoul Thiam, équipe Amadou Bayla. Ɗum kam vraiment wontini kam weltaare. Kala mo ɓe tottuno kadi ene haani, kadi mataw ko minen ɓe toɗɗi vraiment, ɓeɗe dañi heen weltaare haa ɗon waawi haadde. Ɓeɗe welti heen no feewi. En alhamdulillahi rabbil alamin, so tawi waɗi no foti ne waɗireede, ma addan ASC o ngartam. Sabu ASC jogii ɗum ko financement haalis. ASC so tawi alaa kaalis waawaa yahde. Donc noon kamɓe sukaaɓe ɓe, ɓe ƴetti anniya wiide ngannduɗaa hoore ma mbaɗ tournoi, aɓe ƴeewa heen ngalu pour aɓe mballita ASC Dental Njolofeen. Ɗum ɗoon kam so tawi woni ko noon, alhamdulillahi rabbil alamin, vraiment ko huunde wonde fayida. Kadi amin mbelti heen, kadi ɓe vraiment ɓe mballi mawɓe, mawɓe en tampuno heen no feewi. Kono hannde kamɓe sukaaɓe ɓe ngari, aɓe njitti ngannduɗaa hoore ma itti tampere mawɓe, aɓe mbatta koye maɓɓe, aɓe ligguno ASC Dental.